Go. Bandiraɓe mi salminima honon gandi ko ni hande ko ñalawma windere hiiswa ewo nden noon ko ñalawma poɗɗo mawninede hiiswal e ɗemɗe meɗen kadi foti mawnirede hen jimmi hande waddude moɗon ɗo ko wiyete écorde walla mbiyen gagga mandita holko gagga mantare yahata namdal namdetegal ngal ko holno foti yimɓe mbawata rendinde ngam hebde hen ɗiɗo so ngakki taw kañumen ndendi manditare tawa noon aɗa hokka gaaɓe tolniɗe hen ɗo joni somi yaari hen yenanare mi yiiɗi yenanede holno foti kewede yimɓe potmi rendinde ngam mi yenane wonde hen ɗiɗo kam so ngakki ene ndenda manditare somi namdi mon ɗum ne wawi jawon famde sen ƴetti hitande wasa wonde hitande diwal woni hitande diwal ko hitande wande no hono nde gonɗen heeni tawa e colte ma yirta ko nogas jeenayyi kono ƴetten hitande nde wona diwal firti ko colte ma yirta ko nogas jeetati nden hitande noon waɗat ko bal capanɗe jafɗonmi 335 wadde ƴetten ɗum ko ɗum woni ñalawmaji e nder ndeɗon hitande wona hitande diwal so woni ni hitande diwal heysaji ɗi mbaynotoran ko seeɗa wadde ƴetten hitande nde wona diwal ɓuuraɗo weɓde joni sen ƴetti hitande nde wona diwal en jiiɗi andude holno foti min ndentinta yimɓe kewendi mumen taw eɗen jenana hen ɗiɗo so ngakki jiidat manditare ene wawi weɓde nde tawno sen ƴetti tan en jiiɗi yenanede winde ɗo yenanade so tawi ko ɗum mi jiiɗi wadde eɗen gandi sen ƴetti 360 so boni 365 ɓe goto hen foof jogoto manditare muɗum nde jiida e kettiɗo o kono ɓattowo jeegogo o so ari alay saago yanta e goto e mabɓe on saaha keɓen ɗiɗo so ngakki jiiduɓe e manditare wadde ɗo eɗen gandi ko temedere nder temere joni noon sen jiiɗa yenanede nde tawno ɗum ɗo ne keewi rendinde ɗum weeɓani sen jiiɗi ustude yenanare meɗen nde woni hankkadi en jiiɗi hiisade gaaɓe min jiiɗen andude no foti yimɓe foti ustude ɗo ngam keɓen jiiduɓe manditare e tolno gaaɓe ɗe mbiɗen ɗe mbiyen ɗo joni eɗen jiiɗi andude ɗum e tolno 99 piccuɗe mbiyen 90 holno foti ɗum ɗo wona ngam keɓen ɗiɗo so ngakki ɓe jiidama e jiiduɓe manditare holno yimɓe mbaɗata ɗum ene wawi yimɓe cikka ɓaade ustuɗen ɗo ko hunde seeɗa tan ɗum ɗo way kon temedere ni ene wawi yimɓe cikka wonde ma gustata ɗo tan ko seeɗa kono noon mbaɗen hiisaji ɗi yimɓe ƴeewa sen jiiɗi wadde hiisaji ɗi eɗen gandi ene heewi laabi no yimɓe mbawirta miijorade ngal ɗum kuuɓal yimɓe e nder mumen en jiɗɗen hebde ɗiɗo jiiduɓe manditare ene heewi laabi nde tawno nden manditare ne wawi wonde goosilo ene wawi wonde 15 colte ene wawi wonde ɗiɗi juɓo ene wawi wonde 5 seeto ene wawi wonde ko jiɗɗen ko wadde ne heewi sifaji ɗi ganduɗa eɗen mbawi heɓirde ko jiilotoɗe ko e ɗum ɗon noon so kewi kala gowɗo hiisade gaaɓe en andi hono seto so wayini jiiɓade e hewde fiikuji ƴettata ko wiyete seto hebbito ngo ƴewata ko kuuɓal kebbital ngal wadde so tawi kuuɓal jiilateɗen ngal en mbingal a kuuɓal jiilategal ngal eɗen mbawi hiisade kebbito a ene haasi so a jiiɓima sifade taw kebbito a ne weeɓi sifade mayne fi ɗum ɗo kebbito a tawe ko kañum ɓuuri weɓde sifade nde tawno kebbito a firti tan ko rendinde yimɓe taw hay goto hen jiiɗa e goɗɗo on manditare e on saaha sen ƴetti limoral ngal yo wanna limoral laangal woni keeweli yimɓe nder walla mbiyen ɓe jiiɗa suɓaɓe ɓe mbiyen tan suɓaɓe ɓurata rendinaɓe
e nder mumen ƴeewaten hol heen rennduɓe walla ɓe dendaani maanditaare so laa woni keeweende man en ƴetti mbiɗen joni cikonɗen ko kebbito a gadano o en ƴetti neɗɗo gadano o gadan oɗo ne jogii 365 laawol ko ɗum waawi wonde nde tawno mo waawi wonde mo maanditaare goo siiro haa rewir noon haa hitaa nden maayo ɓaade noon mbiɗen ko ɓe mbaawa jiidude maanditaaji so ɗimmo o ari hankkadi heddorte tan ko 364 nde tawno o gas suɓiima kañum maanditaare muɗum tataɓo o so ari on heddore 363 rewir noon haa laaɓo o so ari on heddore sen ƴeewi ɗo jooni goo aɓo ko 365 sen jiɗi mbiyen ustiɗi ɗiɗaɓo ko usti goo mbiyen ɗo ko 365 usti goo ɗo ko usti ɗiɗi so rewiri noon oɗo laaɓo 365 ɗi ustata ko laaɓ usti goo ko ɗum ɗo woni sifaaji e nder kebbito a ɓaade noon ɗum ɗo woni sifaaji e nder kebbito a eɗen mbaawi hiisaade no foti e sifaaji woni e nder kebbito a e nder kebbito a keeweendi muɗum hawrata waɗe ko tawal hakkude muɗum ɗum mi winndi ɗum e deftaram wiyetende e gande hiisi rogere jiinaɗo ɓe wadde kewten ɗo ko towal ɗeɗo limoreeje rewiro noon wadde haa yetto 365 usti laaɓ usti goo ko ɗum ɗo woni keeweeni kebbita joni sen jiɗi anndude gaaɓe a ɗe hawrata koye goo usti gaaɓe kebbita a on sahaa hawra e goo usti hol gaaɓe kebbita a gaaɓe kebbita a ƴeewa hen ko keeweeni kebbita a yimɓe pecce ɗum keeweeni humnundi keeweeni kebbita a ko ɗum ɗo keeweeni humnundi ko gooto fof no waawi ƴettude maanditaare nde jola tawa alaa heen hay dar farlaa heen gooto fof no waawi ƴettude kam fof no waawi jiidude on sahaa waɗi keɓen 365 noon haa yettiro la wadde keɓen 365 fayande la ko ɗum ɗo woni gaaɓe andi wadde ko ɗeɗo gaaɓe yimɓe jiɗi hiisaade yimɓe ngandu sen mbi gaaɓe ɗe yoɓe tolno e ko nanduɗen ko holno foti laawol tolnoto hol keeweedi laani nde tawno ko laawo yimɓe jiɗi yiilaade jooni sen mbi gaaɓe aaɗe yoɓe pot e 99 piccuɗe 80 ɗum ɗo hawra en mbawi hiisaade so a yi hiisaade ɗum tan mbatta ɗo ko laamu mbiyatmi ɗo o hawran koye laa ene foti e 76 firti ko sen jiɗino yenanaade woni jogaade gaaɓe 100 e nder 100 kono ɗen ƴetti ko 366 jooni gusten heen seeɗa mbaɗen ɗum tan yo ɗum haso mbaɗen hasre mawde ɗemde yettaade yenanaare kono noon hande tan 99 ficci 60 keɓen wonde limonal yo won 60 firti gusti heen temedere e te ko yimɓe gusti ɗo e nder temere nde yimɓe gusti heen ko seeɗa ko ndiga piccol nogas yimɓe gusti heen ko hunde fattam lamire laaɓtude hollode en kalisaji e ko wiyete gaaɓe yenaneede e ustude yenaneede seeɗa en addani yimɓe ustude ɗo fodde 300 neɗɗo firti holko ɗum yiɗi wiide ko so jiɗi yenaneede tan tigi rigi on ndendana 366 en 365 en mbawi ƴettude ko jiɗi fof kono pawiɗo heeno ƴettat ko gootum e gootal e ko ɓeeto ƴetti ko wadde woodata hen mo foti so ngakki wadde keɓa ɗum ko jiɗɗa ko kono noon sa yiɗa yenaneede tigi rigi kono noon aɗa yiɗi hebde heen hasre mawde woni gaaɓanɗe ɗum taw koye tolno tolno waango ni
ɗemgo ɓadade temedere aɗa wawi ustude yimɓe ɓe ndendinta ɓe ndendina tan capan jeegom jeegom yiɗi wiide ko sa yi yimɓe ene ndentina soɓe timmi capanɗe jeegom e jeegom ene haasi e nder maɓɓe sa namdimaɓe kamɓe fof goto maɓɓe fof hol manditare muɗum keɓa hen ko famɗi fof ɗiɗo jiiɗum manditare ete gaaɓe ma wawde waɗde ɗum ko temedde ko capan jeenayyi jeenayyi ɓe cuuɗi capan jeetati nder temedere ɗum noon on jarama mi salmini on mi donimo on mi ñaganimo on mbiyen ñalawma hiisi walla windere malani on jarama